moƴƴere Allah maɗa mon secrétaire général mi salminima mi jurimama mi weltima no feewi e namdal maɗa to banggue heblo sukaɓe Afrique weltare ɓiɓɓe fulɓe heblo sukaɓe Afrique hande to banggue jayniyankoɓe seeɗa Allah jayniyankoɓe eɗen jogui fannuji ɗiɗi jayniyankoɓe eɗen jogui jayniyankoɓe to banggue coftal ɓalli toon mbaɗa wawi wiide hande eɗen jogui tato eɗen jogui Amadou Ba Haidara Pinal eɗen jogui Oumar Nibel Diallo eɗen jogui Saydou Abouba Saydou Abouba ni ko neɗɗo baɗɗo fayida hande ƴettu dawdu jayde nde yoga e nokkuji saabu kanko ƴettata jayde ndi foof omo wadda ɗe jewte ɗe foof omo waɗa ɗum to YouTube kadi waɗa coordination to banggue jayde de coftal ɓalli to saaha kadi waɗa coftal ɓalli to banggue noon jaydiyankagal to banggue information journal eɗen mbawi wiide eɗen jogui naayo eɗen jogui kam naayo hande walla woɗɓe ni ɓe kebluɗen walla ganduɗa hoore maɗa ɓe saaha foof eɗen noddanno ɗumen walla eɗen ɓaƴanno ɗumen kono noon kam ko ɓuuri sirde tan hande ko naayo ko ɓuuri sirde tan hande joguiɗen ko naayo eɗen mbawi wiide joyo kono joyoɓe one hen goto ko professionnel kono wayno hande koko ɓociti en ni sen limtimo hen ene wawi wona joyo woni caggal Abdoulaye Sarr ceerno Abdoulaye Sarr Waly Abouba eɗen mbawi limtude Amadou Moussa Anne ko goɗɗo gorko baɗɗo fayida min kam ko ceernam par kanko nandi kam e jaydiyankagal ko kanko rokki kam nder cuusal ha jettimi to jettimi ɗo kanko kadi woni sababu e namdal to min nammi haalino hen wi wonde gonɗo sababu ha nanmi ha sesa o kañum kadi woni sababu ha mbawmi arde jaydiyankagal hanno kam haalde hen noon ko ɗaccude mutel beele question ne namda hen kono mataw o alani hen kanko walla on jettaki ɗon taw ngal namdal jinnomi namdewol gonɗo sababu o sababu ko Amadou Moussa Anne ko Amadou Moussa Anne kañum woni sababu ha nanmi e heblo sukaɓe Afrique kañum woni sababu ha nanmi e weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa kañum woni sababu kadi ha nanmi e jaydiyankagal tigui tigui kañum waɗi jawanami jaydiyankagal tigui tigui kañum formimi aɗa wiide kanko formimi kanko rokki kam cuusal kanko wi kam an aɗa wadde par ce que mi waɗano jewte o jewte mbattaɗe e audio ji ma no guccirta audio ji ma ni e gardine ma aɗa wawi wadde sunna aɗa wawi wadde sunnar ko dokki kam ngal casal e ngal cuusal alhamdulillah rabbil alamin eɗen jettani Allah no fewi ewa eɗen jogui Amadou Moussa Anne hayso joni omo wayra saaha omo aranno eɗen jogui Abdoulaye Sarr eɗen jogui Waly Abouba eɗen jogui kadi jokkere uji ɗiɗi ɓen goni ganduɗa hoore maɗa Amadou Anne ene wona Amadou Anne kay Amadou eɗen jogui Amadou Dia Pullo ama yaddoyima eɗen jogui eɗen jogui Amadou Dia Pullo machallah kala altine ko kanko arata kadi kala goto men mo heeɓa kadi emin keeɓamo eɗen jogui kadi bandiraɗo debbo baɗowo golle pajuɗo no fewi jiɗɗo jayde nde on woni Bano Sarr ɓeɗon joni eɗen mbawi wiide to banggue ga eɗen jogui joyo e oto banggue to banggue coftal ɓalli to eɗen jogui tato moƴƴere Allah maɗa mon secrétaire général mi salminima mi jurimama mi weltima no fewi e namdal maɗa to banggue heblo sukaɓe Afrique weltare ɓiɓɓe fulɓe heblo sukaɓe Afrique hande to banggue jayniyankoɓe seeɗa Allah jayniyankoɓe eɗen jogui fannuji ɗiɗi jayniyankoɓe eɗen jogui jayniyankoɓe to banggue coftal ɓalli toon mbaɗa wawi wiide hande eɗen jogui tato eɗen jogui Amadou Ba Haidara Pinal eɗen jogui Oumar Nibel Diallo eɗen jogui Saydou Abouba Saydou Abouba ni ko neɗɗo baɗɗo fayida hande ƴettu dawdu jayde nde yoga e nokkuji saabu kanko ƴettata jayde ndi foof omo wadda ɗe jewte ɗe foof omo waɗa ɗum to YouTube kadi waɗa coordination to banggue jayde de coftal ɓalli to saaha kadi waɗa coftal ɓalli to banggue noon jaydiyankagal to banggue information journal eɗen mbawi wiide eɗen jogui naayo eɗen jogui kam naayo hande walla woɗɓe ni ɓe kebluɗen walla ganduɗa hoore maɗa ɓe saaha foof eɗen noddanno ɗumen walla eɗen ɓaƴanno ɗumen kono noon kam ko ɓuuri sirde tan hande ko naayo ko ɓuuri sirde tan hande joguiɗen ko naayo eɗen mbawi wiide joyo kono joyoɓe one hen goto ko professionnel kono wayno hande koko ɓociti en ni
sen limtimo hen en wawi wona joyo woni caggal Abdoulaye Sarr ceerno Abdoulaye Sarr Ghali Abouba eɗen mbawi limtinen Amadou Moussa Anne ko goɗɗo gorko baɗɗo fayida min kam ko ceernam par ce que kanko nandi kam e jeydiyankagal ko kanko rokki kam nder cuusal ha jettimi to jettimi ɗo kanko kadi woni sababu e namdal to min nammi haalino hen wi wonde gonɗo sababu ha nanmi ha sesa o kañum kadi woni sababu ha mbawmi arde jeydiyankagal hanno kam haalde hen noon ko ɗaccude mutel beele question ne namde hen kono mataw o alani hen kanko walla jetta on jettaki ɗon taw ngal namdal jinnomi namde wol gonɗo sababu o sababu ko Amadou Moussa Anne ko Amadou Moussa Anne kañum woni sababu ha nanmi e heble sukaɓe Afrique kañum woni sababu ha nanmi e weltade ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa kañum woni sababu kadi ha nanmi e jeydiyankagal tigui tigui kañum waɗi jawanami jeydiyankagal tigui tigui kañum formimi aɗa wiide kanko formimi kanko rokki kam cuusal kanko wi kam an aɗa wadde par ce que mi waɗanno jewte o jewte mbattaɗe e audio ji ma no jutirta audio ji ma ni e gardine ma e aɗa wawi wadde sunna aɗa wawi wadde sunnar ko on dokkam ngal casal e ngal cuusal alhamdulillah rabbil alamin eɗen jettani Allah no fewi ewa eɗen jogui Amadou Moussa Anne hayso joni omo wayra saaha mo aranno eɗen jogui Abdoulaye Sarr eɗen jogui Ghali Abouba eɗen jogui kadi e jokkere uji ɗiɗi ɓen goni ganduɗa hoore maɗa Amadou Anne ene wona Amadou Anne kay Amadou eɗen jogui Amadou Dia Pullo ama yaddoyimo eɗen jogui Amadou Totono eɗen jogui Amadou Dia Pullo machallah kala altine ko kanko arata kadi kala e goto men omo heeɓa kadi emin keeɓamo eɗen jogui kadi bandiraɗo debbo baɗowo golle pajuɗe no fewi jiɗɗo jeyde nde on woni Bano Sarr ɓeɗon joni eɗen mbawi wiide to banggue ga eɗen jogui joyo e oto banggue coftal palitoɗe jogui tato ndima so tawi min holto min keɓata ngaaluji pour wawde heblude eɗen gandi heblo kala mbiɗo heblo formation namdi ko haalis namdi ko moyen aji e holto min keɓata ngaaluji hay nokku alata min keɓata ngaaluji hay nokku alata min keɓata ngaaluji no mbimami ni yimɓe hewɓe ene cikka hande jayde heble sukaɓe Afrique cikkata hande ha sesa koko darna min salaire walla ene wawi patron ŋeɓe leñolngol taw koko darna min salaire taw komin yoɓeteɓe koko yimɓe hewɓe ko ɗum cikkata kono ala ko yellitade tan ala to min mbasi hay nokku ala to min mbasi e gandanɗa hoore ma tan wiiya kay ɗum ɗo aɗa andi ka jokketeɗo so lewru ma yi emin jetta Allah noon emin jetta bandiraɓe yerlitiɓe saabu kala saaha hayso hewani ko noon ne woodi alhamdulillah rabbil alamina ene waɗi bandiraɓe yerlitiɓe a tinta tan ha wooda nodduɗoma wima mi neldima ujunnaje sappo walla mi neldima ujunnaje joyyi walla mi neldima ujunere ene waɗi ni bandiraɓe mbiya mi neldima crédit saabu eɗen jogui hewɓe alhamdulillah bila en tinda tan ha wooda crédit neldi en yen ballitoro ɗum noon ko yettere Allah saabu jomumen ko anduɓe golle batteɗe ɗe namdi ko crédit namdi ko moyen aji namdi ko foof donc o waɗa hen participation mumen eɗen jettaɓe no fewi eɗen ñaago kadi yo Allah hebbin hono mabɓe eyyi kadi eɗen jetta kadi waɗoɓe yerlittoɓe saaha waɗoɓe communiqué ji guila to banggue Guénéss Mayreɓe mbaɗa communiqué e waɗoɓe publicité ji e waɗoɓe gandanɗa hoore maɗa ziyaruji eɗen ɗumninaɓe saabu ko ɗum kadi yo yimɓe gandu ko ɗum tan wurna bandiraɓe hewɓe profite ɗo yimɓe hewɓe ne mbiya jayde nde hande nde natti welde joni nde heewi publicité ji yimɓe yo gandu jogui télé jogui radio publicité e radio e télé surtout privé jogui ɗum publicité kala émission mo ala sponsor kala émission mo ala publicité ji kala wawa wuurde donc publicité ji ɗi communiqué ji ɗi ko hen min dañata komin coodi crédit so waɗi ko ɓurti hen min cooda pour sukaɓe men ko min ñamin sukaɓe men donc ɓen waɗoɓe communiqué ji ɓen waɗoɓe taggue waɗoɓe gandanɗa hoore maɗa publicité ziyaruji waɗoɓe gandanɗa publicité ji école aji mumen waɗoɓe publicité ji ɗum ɗoji mumen e sernaɓe mujje gande mumen e ɗoji mumen ko ballal manggal wonat non seulement wonande min mais wonande dendagal heddotoɓe jayde nde saabu eɓe jeeya e wurnuɓe jayde nde noon eɗen jettaɓe hen no fewi Seydi Anne Hababika eyyi so ɗum yawti ceerno El Ghali Ba joguinomi namdolam gadanal koɗo ɗo faati e journaliste ji ɗi e alhaali formation mo kalɗa o e holno ɗum yarata nde wonno kadi ne ina waɗi distance so woni ko groupe sosa ina formé toon walla ala e holno ɗiɗon formation ngaji jarata eyyi moƴƴere Allah e maɗa Seydi Diallo denɗam mi saminima mi jurimama
woni wal leydi Gambie jogiɗa hanki en mbaɗi kabaruji wonɓe rewɓe yeeyoɓe terde mumen woni rewɓe fijoɓe mbaɗino manifestation men laamu gollodinniɓe kalis ɓe ballitama wuyɓeɓe kadi joni koko mbaɗi seppo enen jiiɗi namdade ballal mumen saabu couvre-feu mbaɗanoɗo e covid 19 o yata wona ɗum nawma toon mata jeeye fedde wuyɓe mata sa keeɓi gueɗal maɗa heeɓa hen par ce que a yeehi Gambie haalama hanki tan hande a yeehi Gambie ya saminama en keeɗima namdal maɗa ala en gara groupe WhatsApp to heblo yimɓe keɓte ala ko yimɓe jaadiyankagal yimɓe yiɗɓe jaadiyankagal ko jomumen min kewi jokkodirde to banggue privé jomum yiiɗi wadde jaadiyankagal ene yiiɗi ɗum ene yiiɗi wallede e peeje holno waɗirte hol formation min mbaɗa ɗum formation min kaala ɗum no journal waɗirte koni waɗirte koni fewnirte koni yirte ko ga mbawata hebde site uji ko holno gandirta kabaru ko gonga walla ko fenade holno gandirta kabaru kesso walla wona kesso holno mbaɗirta journal holno moccirta foofango holto poɗɗa dartade hol kabaru poɗɗo habrede hol kabaru mo saabu eɗen gandi wona kabaru foof haɓrete saɗa haɓra yimɓe wona kabaru foof ɗum jiiɗa kabarta won kabaruji poɗɗi haɓrede eyyi ɗum foof e wadde vérification kabaru beele kabaru ko goɗɗo walla wodani e hol jaydiɗo ɓurɗo wonde fiable eyyi ɗum ɗon foof eɗen taw ko banggue privé eɗen mbaɗa hen jomumen saaha mbiyen jomum yo waɗ audio dokke ɗum titre uji walla woda to mbiɗen yo yaa site uji woda ko siggi waɗana en journal hay soko 10 minutes walla 5 minutes keɗɗen mbiyen ɗum ɗo moƴƴi ɗo ne oñi ɗo ne foti fewnitede ɗo ne foti disnede ɗum ɗo feewi ɗo fewani eyyi ko on fannu ganduɗa on saaha kadi ballen jomum mbiyen jomum waɗa rapportage saabu eɗen saaha so ɗon keeɗima Amadou Dia Pullo saaha omo woda élément mo rokki yo waɗ élément o hayso élément dabɓo jomum haala eɗen gandi haalde e weeyo walla haalde e rendo wona hunde wemde surtout kadi ko foti no jayde weltare yimɓe fulɓe en dinmaɗa ko yettere Allah wona wasade hande ne jeeya jaydiɗo ɓurɗo heeɗade saabu wona jayde tan yette nder Sénégal walla e nder Mauritanie kadi ala ko windere nde foof keɗoto so tawi a ƴetti téléphone maɗa aɗa waɗa journal waɗa aɗa haɓra hunde aɗa haala hunde c'est à dire ko kucciɗɗa koye windere nde foof koye aduna Allah foof kucciɗɗa ɗum waɗi eɗen gandi ko hunde mawde mawde ko wona ko cuusal namdi jamaragal tigui tigui namdi eyyi koye on fannu min keɓirta yoga e Diadiankol yiɗɓe meccal ngal e yiɗɓe kadi wallude en to banggue Diadiankagal to e fedde heble sukaɓe Afrique kala nde goto e meɗen ƴetti konngol ene wiya eɗen jogui cate 25 ha jeegom. Joni noon mi teskima ɗo e nder batirde nde kala nde nodduɗen ɗo batu ko nototo e toɓɓere noon haaletede nde ko ɓurata cate 10 ha 12 cate 13 walla ha 15 keddiɗi ɗi foof kewani notade e kadi ko hawni hen ko kewɗe arde ɗe ko ɗen tan garata ɗe kewani notitade ɗe kadi majorité o kadi toujours ko ɗen kadi mbasata notitade joni noon a tanka Ali Abouba jaydiyanke heble sukaɓe Afrique e Ali Abouba ha joni mo ganduɗa ko secrétaire général heble sukaɓe Afrique e Ali Abouba mo ganduɗa kadi ko neɗɗo joom jokkodire e bellitiɗo miijo kadi mo ganduɗa ko joom jotodire baɗɗe fayida joni noon nde ɗo saɗede nani hande so tawi heble sukaɓe Afrique ƴetti miijo ngo foof tottitima hol feere no mbawaten wadde ha gartiren ɓeɗo wonɓe ɓoccitade en saabu en nani to namdal musidɗo ka wonde won andanoɓe tan e catal he e tawa hande ene katta garata no poti ardude ni e hayda ɗumen nanetake ɗum kam ko neɗɗo individuel joni noon ni enen eɗen jogui saɗede ko foti no catal ni no wurno looha joni noon hande so feere nde artirama e ma holno mbaɗeten ha mbawen wadde ɓe récupéré ɓe garta catal ngal hebta mbadi mum timmude wasa wonde tan eɗen mbiya eɗen jogui 25 26 tawa enen to nder eɗen gandi joguiɗen ko 10 walla ko 12 saabu ko ɗum tan yiyete
e nanete ko ɗum ɗon sen koddiri sinno ko no haala ardata saha ko ɗum woni ko yiyato memoto joni noon hol feere joguitenɗa en e faade heɓde sukaɓe afrique ha mbawin heɓitade nde ɗo saɗede ceerno haali abouba jafoɗa e namdal ngal so tawi ngal metti famde. eyyi ceerno Souleymane salminima moƴƴere Allah e maɗa mi heeɗima namdal maɗa namdal kadi ko banggal fayida kadi ko namdal moƴƴo kadi caɗele kalɗa ɗe wona e heble sukaɓe afrique tan woni koye leñol ngol foof mo ɗum caɗele tawate saabu mbaɗi yenna jennam comme maayo hay to wuuro mon to bato wuuro mon wona wonɓe wuuro ngo wonɓe nder leydi he e wonɓe caggal leydi foof a yiyata wuuro saaha par exemple somi rokkima yeeru par exemple mi wiya Lixev naɓe wonɓe Pointe-Noire Congo en wawi wadde recensement to waɗama wiye fodde 300 personnes nan toon taw ko Lixev naɓe kono so wiyama lewru ma hen foof batu ne jooɗo ma yi ko so woodi ko edde yimɓe temetati ɓe sa ƴiwi ko edde 60 hen 60 so heewi temedere fodde kam sen so heewi ko entiére arata deecere keddiɗo arata ete entiére garowo ko ɓen tan keewi arde toujours ɓe garta ɓe ko ɓen tan kadi keewi wasde arde nde wonnoon wuuro yo fedde yo tan gandanɗa hoore maɗa hatanteɓe ewa tan woɓe ɓuuri wonde hatanteɓe ewa ko wayno fedde heble sukaɓe Afrique ko fate ɗen caate ene poti notitade to wiyama batu no woodi heble sukaɓe Afrique batu windere ene woodi dendagal caate ɗe ene poti notitade kono eɗen jogui caate ɗe ɓaade ɗe pertaka ɓaade ɗe ɗakkitaka hendu samminani ɗe ala gadduɗo jambere mum kadi soppiɗe hatta tan koye caate he so yiiɗi ɗe biltoyo so ɗe biltani yo so ɗe ɓesnoyo so ɗe ɓesnani yo haɗata kam caate ɗe koye lekki he jeeya ñande noon joom lekki o ari soppiɗen caate wiɗen caate hankkadi ɓaade natti jibinde natti wadde ɓuɓri walla batti sammade ne soppa ɗe koɗe puɗɗiɗe dasuɓe walla koɗe puɗɗiɗe mayde yoɗe coppe mate ɗe dokka buute lekki so keddiɗe ɗe jiitino e ngan saga so ngal soppama ngal natti wonde catal hankkadi ngal wonta koocal walla ngal wonta cammalal ko ɗum woni ganduɗa ko maɗa caɗele heɓde sukaɓe Afrique somi rokki yeeru leydi Gambie koye catal heɓde sukaɓe Afrique jeeno walla jeeya eɗen gandi waɗi ɗo saaha ɓe jogui crise hatta koye ko gandanɗa koye herɓe jeeya eɓe jogui crise eɓe liggo less eɓe gollo less gam yidde tappade tetal ngal ene wawi oɗo saaha hande mo kalten tawa so batu noddama ɓe garta ne wawi mbatta arde sen dokki yeeru leydi Sénégal eɗen gandi leydi Sénégal catal mabɓe joguinoma ɗo saaha crise musɗo hakkude mabɓe crise musɗo e saaha crise o ne wawi ɓe mbasa arde kono so crise o gasi ne wawi walla so gasino wawi hen taw batti arde saabu ɓooyani komi heeɗima ɗo henne to Bocar Kane somi rokki yeeru catal gandanɗa hoore maɗa non les ɗon ko Sénégal somi rokki yeeru catal Côte d'Ivoire eɗen gandi mbaɗi ɗo saaha crise en caate foof saaha eɗen jogo crise aji e wol feere noon mbatten eɗen jogui commission rewido eɗen jogui commission gandanɗa hoore maɗa wiyeteɓe les sages woni notable woni sage uji notable uji gandanɗa hoore maɗa heɓde sukaɓe Afrique min mbaɗe kadi pelle ɗe leydi foof walla catal foof ene jogui groupe mum WhatsApp leydi foof ne jogui groupe mum WhatsApp hay sinno ɗo e batirde nde arata ɗo hennen ko représentant ji mabɓe catal foof so woyi ko yimɓe ɗiɗo neɗɗo ko hoorejo e joombo ene wiyete trésorier walla hoorejo e ko garata ɗo donc haɗata eɗen poti jokkodirde leydi foof ne foti andide fotɓe jokkodirede so tawi catal ngal teskama e tawi a namdima hol feere fonde waɗede feere fonde waɗede ko commission rewintoɓe caate ne foti waɗede no commission rewintoɓe kuuli ni ene foti waɗde commission rewintoɓe caate ɗe kala catal teskangal baruji ɗiɗi baruji tati arani
walla hayso baru waɗi ni catal ngal arani commission ne foti toppitade onon de baru waɗi holko hayɗon arde ene wawi sahade baru waɗi nde taw fotɓe arde ɓe leydi mumen jogui so wayno Afrique tan jogui probléme réseau ene wawi taw jomumen ko yejjidɓe kono noon joɗade fodde baruji tati baruji nayyi deggodirɗe jomum arani ene foti ƴeewede beele ko kanko garowo mo poɗɗo arde joɗade catal ngal beele ko kanko natti wadde golle makko walla ala ko catal ngal natti wadde golle mum min mbaɗa sikki kadi catal ngal catal ɗe kadi yimɓe poti haalnede e kala saaha ɓe poti andude e kala saaha batu ne waɗe ɗo hennene so batu gasi dendagal représentant ji ne poti ittude ko habrana ɗo ko famodira ɗo ko jaaha informe ya toon donc ngal aleykum salam ngal catal ne mbaɗa sikki so catal jooɗima ko juuti ala ko yii ko ummiri ɗum to batirɗe mawde ga ene foti namdade posde question hakkude mumen enen de ala ko ummani en ga beele ala kabaru kesso ummiɗo ga walla beele ala ko hesɗi walla beele représentant ji men gandanɗa ko hemɓe aɗa natti zone on ɗon donc ko ɗum foti waɗede e no pulaar heewide ni jiɗɗo wonde yo walle kono kadi jiɗɗo bonde hoto woppe donc enen hay goto en potani woppude hay goto hen potani woppude hay kala goto hen potani westinade kala catal ngal jeeyangal ngakki eɗen poti ƴewde jomumen namdoɗen ɗumen tawi ala commission foti waɗede namdo jomumen beele ala ko muusi ɗumen beele ala ko metti ɗumen holko haddi ɗumen arde so tawi gandanɗa hoorema teskama laaɓi ɗiɗi laabi tati ƴeewen ɓen mbawa joddade e catal ngal mbasa joddade tan ɓe catal ngal gandon de ɓe nelɗon walla ɓe cuɓiniɗon yo représentant min natti yiide ɗumen so tawi oɗon jogui wolɓe mbawon suɓade min gaddanomi walla so tawi catal ngal woni ko wurani kalanomi eyyi a jarama Seydi Ba eɗen jinno ko ɗo tigui hono oɗo affaire ɗo jinnoɗen aranede tigui ha tengti noon eko fati ko ɓayden kaali formation ɗi wonno eɗen gandi jeyde weltare ɓiɓe fulɓe nandani e jayde radio nandani e jayde ɗum ninde ni kadi télé walla radio herorigo tan comme no Sénégal ni walla Mauritanie tan aɗa andi an ndeɗo jayde maɗa nde gonɗa e wadde so koye nder leydi Sénégal kalata aɗa andi kam ko kabaruji nder leydi gonɗa e haalde kala nde jaltuɗa hay sinno ko Mauritanie walla soko Mauritanie gonɗa so yeehi hay sinno ko Sénégal aɗa andi ko kabaruji caggal leydi hankkadi ɗo gonɗa e haalde kono e weltare ɓiɓe fulɓe eɗen gandi jeyde mabɓe e kamɓe toujours en tant que koye Afrique gonɗa a yahani caggal leydi wona kabaruji caggal leydi gonɗa e haalde ko kabaruji joolam jaɓeri ko woni yaade caggal leydi ko yaade ko wayno dowla Europe en Asie en Amérique en hunde sattude e kadine wona journaliste ji joƴƴina e goto kala so fini dawra oɗo fannu ɗo dawra oɗo fannu ɗo so paari waɗa sappo muɗum adda mbaɗo présenté journal o rewata tan koye sappoji he e titre aji he waɗa journal muɗum rokkira eɗen gandi ko an mbaɗo journal o e hoore muɗum heewi yiilonoyade hoore maɗa e réseau he jaaha e site uji ɗi waleykum salam aɗa yiilono hoorema aɗa ɗaɓɓitana hoorema ha keeɓa wonde ko poɗɗa windude ko foof ko poɗɗa wadde jaydiyanka ñan hen e jayde nde foof binda ɗum sa paari doga waɗoyde jayde nde est ce que wona ɗum mbiɗa jogui ɗon namdo est ce que wona ɗum ɗen caɗele ɗon wo hen woɓɓe keɓata ko wayno banggue téléphone aji en walla ɗumen ha donka arde walla donka toppitanade ɗum tigui rigui no foti wawde toppitinirede ni saabu eɗen gandi ga ko wiyete ala kalis ala salaire walla ɗum ni kono noon eɗen ɓeesi humpitade caɗele kewɗe nana nder ko wayno to banggue ɗaɓɓitoyde kabaruji ɗini ay sewaji moƴƴiralle maɗa saminama e juurama a weltanama wallahi en nani haala maɗa kadi mbiɗa andi ko noon tigui nde won noon jayndeji foof jayde heble sukaɓe Afrique nde ɓuuri musde nde won noon ta yiito radio ji walla télé ji woodi ko yahoɓe ene ciggoyo kabaruji soɓe ciggima kabaruji ɓe gadda soɓe joƴƴina rédigeoɓe gara binda so bindi ha paari joƴƴina mbaɗo présentation ara présente donc ko travail équipe fodde yimɓe jeeya jeeyagomo
liggey mumen weltare ɓe fuɗɗina ɗum fof neɗɗo goto waɗata ɗum ko neɗɗo goto waɗata ɗum ko neɗɗo yahata jiggoyo kabruji jiggade kabruji ɗi la budde mbawana jiwo bindi obligatoire faut ko mbawa yide français o mbawa yide arabe mbawa kadi andude vérifiede saabu kabruji ɗi kewɗi no goodi jangueɗi kewɗi jaltina kabruji taw wona gonga mbawa wawde vérifiede kabaruji beele kabaru o goɗɗo walla o wodani mbawa ɓedde kabaru o beele oɗo kabaru ko kesso walla wona kesso o kabaru beele ene moti haalde walla motani haalde binda donc ko temps tigui namdi ko yerlitare tigui namdi to banggue crédit somi rokkima yeru joni min somi waɗi kartal ujunere tawi waɗa kabruji somi waɗi kartal ujunere hande oɗo heure waɗi kartal ujunere so oɗo heure yonti janggo il faut ko gatta kartal ujunere gongal so tawi noon mi waɗani kabruji kartal ujunere ngal wawa waddemi ñalawma wawa wonde balɗe ɗiɗi walla balɗe tati ñande waɗani kabruji donc site uji ɗi kala site naɗa sa udditi site tan ko publicité ji goni hen go publicité ji ko payant ene ñama crédit recherche o ne ñamata crédit ça prend beaucoup de temps donc kadi jayde sa udditi article tawata ko bindi ha wayno leydi il faut ko jangga ɗum foof ha laaɓa ha gayna ƴeewa famde haalande nde ƴeewa résumé ƴeewa kadi traduise ɗum kadi mintoɗa ɗum e ɗemgal gongal e ɗemgal maɗa pulaar o ƴeewa kadi konnguɗi caññiɗi konnguɗi belli e leliɗi mbawa tawa ganduɗa hoore maɗa no yimɓe mbawata famirde saaha kadi eɗen mbaɗa hen comme jalniki ni foof ko yidde fodde yimɓeɓe saabu ma woto keɗoriɗo noon wadde ko wiyete ironie socratique Socrate hewno arde kene waɗano comme jalnika ni comédie ene nanna hen leçon ngaji yidde famminde yimɓe e yidde habrude yimɓe donc sa aɗa waɗi hen jalli fof pour yidde attirde yimɓeɓe ha yidde wawde heɗade ha yidde wawde famde beele ne ganda awa kewata windere he foof donc ko ligguey tigui namdi ko yerlitare namdi ɗum waɗi so neɗɗo naati hen tan kadi wona hunde watte hen tan balɗe ɗiɗi balɗe tati ne gasa ala sa ƴetti engagement ma ko engagement a andama ne gasata ko à vie ko à long terme walla ko indéterminé ɗum waɗi hewɓe so miijima ɗum tan joomum waɗa hen balɗe ɗiɗi balɗe tati walla waɗa hen lewru lebbi ɗiɗi majja kadi min natta yiide ɗum donc caɗele mawɗe ɗen kadi on les comprend kadi c'est pas facile goo ala jobdi ɗiɗi kadi ko liggey mawɗo ko namdi karantagal yerlitare e nganal namdi temps Mamadou Ali Abouba en calmini dendagal telliɓe ɗo namniɓe ɗo faamuya dañama min mbi moƴƴere Allah yo wone e fedde hello sukaɓe Afrique ha hande Allah ken cuutan e casal hokka en pellitole muñere wakkilare ya barke salatul fatiha tinne no feewi tiiɗodiren tiiɗen e dental meɗen tinnen no feewi tiiɗodiren tiiɗen e dental men tiiɗen e diine men tiiɗen e enɗam men tiiɗen kadi e leñol men tiiɗen kadi e golle meɗen moƴƴere Allah yo wone men Mamadou Gali Abouba wasiya ma e ardiɓe cate ɓe noddanuma e ardiɓe cate ɓe kadi erago ma e ardiɓe cate ɓe cate nogas e jeegom ɗe ko wona ɗum ko catal yuke gardugol Demba Dieynaba Diallo e jii ko Bakary Ba waɗi hen ko holko mbawɗa sifanade en moƴƴere nde Bakary Ba waɗi nde démocratie mo Bakary Ba waɗi o holko mbawɗa wiidemo hol jettoro joguiɗa faade Bakary Ba jalano jobbawal eyyi moƴƴere Allah maɗa Souleymany Mari ko salminama weltanama galle ma jooɗi peewi nandema labɗe labtude eyyi min kam era gam faade ardeɓe cate hebɓe sukaɓe Afrique ko yoɓe tinno ɓe jaaja yoɓe tinno ɓe jaaja yoɓe tinno yoɓe jaaj yoɓe tinno yoɓe gon démocrate yoɓe tinno yoɓe gon muñoɓe yoɓe tinno kadi yoɓe waw gandanɗa ho maɗa andude holko woni fandare hebɓe sukaɓe Afrique hotoɓe gon haaɓoɓe hotoɓe gon sekoɓe yoɓe gon muñoɓe yoɓe gandu kadi so neɗɗo ardinama fitte ko hen naho caggal woni ardinede ko hennede caggal so tawi tan Allah ni almami wiye hoore mum komi almami ko wonɓe caggal ɓe jamma jaaɓi gona almami saabu so tawi a heedi yeeso a habbiri hay goto rawane ma hatti wonde almami ko hoore ma jumta donc neɗɗo wawa wonde almami ɓaade ala ɗo ɓe caggal muɗum
donc kamɓe ardiɓe cate ɓen yoɓe gandu ɓe mbawa wonde hooreɓe ɓe mbawa ardade ɗon to ala dewɗo e mabɓe rewɓe mabɓe ko kañumen dokkata ɓe doole kañumen dokkata ɓe force kañumen dokkata ɓe fayide laana tan ko ndiyam donc yoɓe tinno e muña yoɓe tinno ɓe jaaja yoɓe tinno kadi yoɓe mbaɗ démocratie e cate he hono no mbiɗa hono démocratie mbaɗaɗo catal UK ɓe meeɗa yiide hono en jii cate kewɗe wonnoɓe hooreje itte walla biro firte wood ardunoɓe cate mbiya woy sa yo kene itte walla mbiya ittitaki en jii walla cate walla ardiɓe cate hande nanɗo ko alluwel toroɗo janggata ɗaccata kadi ganduɗa hoore janggoɓe janggira hay goto memata donc ɗum ɗon moƴƴani heble sukaɓe Afrique ko moƴƴani Afrique ko moƴƴani heble sukaɓe Afrique président à vie ko moƴƴani Afrique ko wiide kadi président à vie heble sukaɓe Afrique moƴƴani heble sukaɓe Afrique min basitomi cate ɗe basitomi ardiɓe ko ardiɓe ɓe yo bureau ji ɗi yo mbaɗe mandat yo jogo statut jogo règlement intérieur e jogo mandat déterminé renouvelable une seule fois so duuɓi ɗiɗi so duuɓi tati so duuɓi nayyi so neɗɗo no moƴƴini golle muɗum firtani tan ɓaade neɗɗo no moƴƴini golle mum waylitaki ala so neɗɗo moƴƴini golle mum ligguima moƴƴini golle mum so mandat mum timmi ene yiɗi ene wawi fawtude candidature mum so yimɓe ene jiiɗi ɗum ne kooli ɗum gotan ɗum so mandat mum ɗiɗaɓo gasi yo ya lawol mum hoto wini change constitution hono ko cotan UK ko waɗi ɗo henen ko faate suɓugo hoorejo lomtiɗo Bakary Ba ala fof to meeɗi yiyede e HCSA démocratie laaɓde cer ko voteji laaɓde cer ganda haydallah ko moggini hen kadi ɓe mbaɗi transition ɓe mbaɗi passation ɓe service huudeji rewi lawol kadi ko exemple wonande dendagal cete keddiɗe ɗe foof en calmini Bakary Ba de passage en calmini catal UK de passage en gandi kadi Bakary Ba ne jeeya yimɓe dariɓe yo HCSA wuur ko jerlitiɗo ko neɗɗo kadi mo gandumi hunde fof ne jaran ɗum e HCSA ko jerlitiɗo hunde fof ne jaran ɗum HCSA no yoga e yimɓe ɗum noon en calminamo de passage enen beltiniɓe kadi e golle mabɓe jooɗe pewɗe jarama Ba Pullo ewa bandiraɓe on dardama yaafuya yo Allah waɗane yurmede muɗum yo Allah kadi waɗen e moƴƴere muɗum yo Allah hokken ɓerɗe laaɓɗe laaɓtuɗe gara calmina bandiraɓe duwonɗa bandiraɓe darda bandiraɓe yaafuya mbayinoɗa mbaalen e jaam bandiraɓe yo Allah hokken walde jaam. assalamu aleykum rahmatullahi taala wabarakatuh. Souleymani Mariko a salminama a juurama bandiraɓe musidɓe tedduɓe heble sukaɓe Afrique on calminama noon foye kuuɓal e gardugol ceerno men ceerno Habous Diallo on beltanama en dunima kadi ardiɓe men ɓe gardigi mumen bonani ɗum woni ceerno Habous Diallo ɗum woni nene Mariame Tijane Alpha Seydi Ba e ɗum woni Amadou Tijane Anne alhamdulillah rabbil alamina kono dañen ko weeɓani eɗen jetta hen Allah no feewi e ɗo koye kisɗe ardiɓe en ɓeeɗo kadi ganduɗama ruuɗiɓe aduna ardiɓe en ɓeeɗo kadi newiɓe ardiɓe en ko yettere Allah no feewi en calmini kadi dendagal joom cate ardiɓe cate e dendagal représentant ji ɗen cate en calmini kadi en duwanima dendagal bandiraɓe indi mumen tongoɗe mumen tawete ɗo e fedde HCSA on ñagama yaafuya noon nde wonnoon woodi komo juulata kono mo juumata ala ene wawi taw nder haaluji he e nder jaabuli he ne wawi taw hen holko rewande lawol walla ne wawi kadi taw walla hen ɓe gandanɗa hoore maɗa beltaki hen ene wawi kadi taw woli hen gandanɗa hoore maɗa ɓe memɗen hen ɓe mbaɗɗen offensé ɗum noon kala hen mo pirguirɗen mo taytiɗen walla kala hen mo weltaki e yewtere he mo yitaki hen hoore mum en ñaguima ɗum hen yaafuya
on calminama noon ko weltare mawde noon wonde koɗo galle e nde ɗo fedde wiyetende fedde heɓɓe sukaɓe Afrique noon e kuuɓal on calminama. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. HSA ngal windere on calminama kadi on yurama sikki ala kadi on donama on beltanama on jarnama no fewi. Calmini ceerno men ceerno Souleymane Mari Ko, on calmini kadi koɗoma Hammadoul Ghali Ba woniraɗo moƴƴo tedduɗo e mawɗo amen kadi toon to Congo. Min jarnima kadi min beltima no fewi, machallah. Allah jarama, on jarama, on donama kadi on beltanama. On mbiyama kadi ɗen jokku golle yo Allah sembin kadi sembini yo Allah ɓeydima kadi softede. Calmini galle o foof e gardugol jinnaɗo men ceerno men ceerno Habous Diallo, kanko e dindi meɗen sohna Mariam Tijani Ba e dendagal gomujji foof kadi en calmini on foof inde e yettode. On jarama, on donama, on mbiyama en jokku hirjino yo Allah newnu kadi. Jarama de no fewi, yo Allah hebbin hono moɗon men e leñol he. Jagama yafuy noon gam en jiiɗino tellade guilnani kono mataw en dañani ko joni dañƴen fartange tellade mbiɗen kam yen tello. Calminen kadi golliten weltare meɗen e oɗo kikiɗe hande, machallah. Jarama, on donama, yo Allah teddi noon kadi ko wona gojji, machallah. Bettima no fewi, Allah kan hirde dow jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko amudel moɗon musidɗo mon mo wona musiba moɗon ɗaha kan koɗo ko modik seyba gorgol, yo Allah waɗa men jaam. On jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Fedde heɓle sukaɓe Afrique onon fof on calminama e kuuɓal. En gardini calminali ɗi mawɓe galle ɓe, hono président ngaji catɗe fof. On saaha en dewni calminali kala goto e mabɓe e catal muɗum e jungo mawɗo catal ngal. En calmini debbo e gorko, suka e mawɗo e dendagal leyɗele to heɓle sukaɓe Afrique muɗi fof. En beltima no fewi Souleymane Mari Ko, golle ɗe jooɗi beltama no fewi. On jarama, on jettama. Mouhammadoul Ghali Ba annana a jarama no fewi ko mbiɗa e ardiɓe ko. Eɗen jetta Allah e gardiɗo so ene mala wune ardoto ko malaɓe. So tawi a ardima malaɓe newiɓe moƴƴuɓe, an gardiɗo Allah hokkuma hen wune, an jooɗoɗa addidani a waɗani, kañum gollat foof gara kadi jettuma. Ɗum noon minen mawɓe catuɓe foof walla kamɓe mawɓe catɓe foof ɓe jetti on, ɓe jaari on, saabu newni golle heɓde sukaɓe Afrique foof ko onon haqqilan kagal moɗon e neware moɗon e nehare moɗon. Ko ɗum woni ko Allah addi ha yettini en e ɗiɗo nokkuji. Ɗum noon mawɓe ɓe foof mbi son jii kañum en newni Allah newnani ɗum en e ngolɗo gardugol e deejre ko sabu onon wonɓe e caggal maɓɓe ɓe. Ɗum noon deke Allah jarama, on jarama. Minen min mbiyat tan ko onon goni moƴƴuɓe, kala ko moƴƴi hen ko onon moƴƴini, inchallahu. Goɗɗum ala hen so wona ko moƴƴini kay. Allah jarama, on jarama. Yo Allah hokku en wuneji ɗi, yo Allah hokku en timminde faandaji meɗen, ya barka Allah nelaɗo ɗum. Kesɗitinen anniyaji e dardeji meɗen no eɗen jokkira golle meɗen taw en ko alda e gamela. Yo Allah waɗan en moƴƴere. Allah jarama, on jarama. Yewtere mo moƴƴi. Mouhammadoul Ghali Ba, yo Allah yoɓe e famama, machallah. eyyi Jamal hiire mum bandiraɓe fedde heɓle sukaɓe Afrique, on calminama, on juurama, on yettama, on ñaganama jaam Allah moƴƴere. Eyyi sikki ala so tawi welamma ina heeɓe, welamma heeɓama ɗo hande no fewi, machallah. Enen e weltade, enen e haalde seeɗa e yoga e oɗo musidɗo mo jiiruɗen e nder ngoɗo weeyo, ndenduɗen e mum, dañƴen kadi fartaŋe, dañƴen welamma, dañƴen e jabanede du'aw gam wawde rendude e mum e nokkuji, machallah. Hay so tawi en meeɗa yettodirde e banggue jiiɗodiral ko banggue weeyo kam, alhamdulillah. Oɗo gorko biteɗo Ghali Abouba, gorko moƴƴo, mawɗo joom niiɗi. So tawi haalama Ghali Abouba en tawe hen no fewi, ndeysan tampere
cuusɗo tampere jogiiɗo muñal keewɗo pellital ko teskiɗen e oɗo Ghali Abouba mo ngannduɗaa waɗa tampere mum gila to ciggade kabaruji e ɗemngal Pulaar ittangal e ɗemɗe goɗɗe kadi tawa watta ɗum e ɗemngal Pulaar waɗa heen fere mum waɗa heen tampere mum haa para rutto kadi wi yimɓe ɓe jaafoɗe kam de hannde kabaruji ɗi tardi seeɗa eskey ɗo ko hawni firti ko denndaangal neɗɗo gollowo kala ko waawi gollude so tawi o tuufnima e ngol ɗo konngol ngol Ghali Abouba heewiide toon to dental men weltare ɓiɓɓe fulɓe so tawi omo jogii ngantu o ara o wi jaafe kam mami addu kabaruji kono noon mami tardu seeɗa e sahaaji o adda ha para o wi jaafoɗe kam saabu leeli arde elle tan mo nganndanɗaa hoore ma ko pawanaɗo salaire musu lewru ma ƴetta ndaw ko hawni so tawi neɗɗo wonde Ghali Abouba omo jogii ko heewi ko ƴetti makko ko ina nafa ɗum noon Seydou Ba firde nde waɗi fayida nde weeli to baŋnge men alaa ko ŋakki a jaaraama yo Allah sellin sembina yo Allah timmin faandaare ma e faandaare denndaangal juulɓe moƴƴere yo Allah waɗan en jam ɓesngu o heewde famɗude yo Allah waɗani heen barke so barke ni yo en ndenndi naftira enen kala e juulɓe a jaaraama Seydou Ba moƴƴirallama en coyno ɗo hooreji heblo sukaɓa to windere on ceerno Hawus Diallo min calminima min calminirima kadi dental ngal fof ko noone kadi mbarodi leñol Souleymane Mariko golle ma jooɗi peewi ɗon ngo waɗi fayida no feewi machallah yo Allah sellin sembin machallah est ce que on beltanama no feewi yo Allah yoɓon moƴƴere yewtere nde kadi rewi lawol tigui waɗi fayida Seydi Ba Alghali yo Allah yoɓ moƴƴere katante dariɗo labtuɗo golle ɗum noon yo Allah yoɓ moƴƴere min beltima no feewi en beltanima kadi musidɗo men woni ceerno Souleymani Mariko machallah namde baɗɗe fayida e jaabuji kadi wadde rewi lawol ɗum no alhamdoulillahi rabbil alamin en beltima ɗum noon en beltanima galle o foof e gardugol Baba Habous Diallo e yaadiɓe ko alda e paltor mawɗo Amadou Tidiane Anne e jinnaɗo men debbo woni Hajja Mariame Ba onon fof on beltanama machallah yo Allah won ballo en beltani mawɗo Ibrahima Ali Ka namde makko baɗɗe fayida machallah ɗum noon fof on beltanama yo Allah won ballo ceerno Siraji Diallo a salminama